ko ujunu e ujuni yimɓe dogata gure mumen ngam moliyati e nokkuji goɗɗi ina tawe e ɓen rewɓe hewɓe ɗo e wuro wiyetengo Koro ɓe yimɓe ina guuri cattuɗam eɓe cohli no ɓuuri yawirde koɗorɗe ñamdu cafaji e ko nandi hen. Mohamed Lamine Diallo ko goto e tawaɓe e goomu darani ɓen yimɓe mooliɓe. Les difficultés sont multiples. Caɗele ɗe ina keewi ɓe ngari ko e saha toɓo hewngo ɓe ngalaɗo ɓe mooli diɗɗal gadigal ardengal kañum nawa ko to école aji to kono ngal ɗo diɗɗal kesal ala no waɗi so wona walde e toɓo ngo goɗɗum ɗum ko caɗele nguura e ko nandi hen kadi adi yiya sukaɓe tokosɓe ina jooɗo ñalawma kurɗo taw ñamani jinnaɓe ɓe kam haalaka. Lekkolaji ɗi e nokkuji goɗɗi jaɓɓurɗi fof keewi kono ɗum haɗani diɗɗe yimɓe nana jokki e arde e nder wuro Koro ummorade gure hono Mene Bongole e Pela maɓe gabbo e pooya 250 e joyo. Issa Sagare cokko gardiɗo commune Koro. Nous sommes à notre 5e vague. Kungal ɗo diɗɗal waɗi diɗɗal joyoɓal yimɓe moɗotoɓe ummiɓe to Burkina Faso timin natti wawandeɓe nokkuji ɗeɓe ponno wawde wonde foof koko keewi alet jawtuɗo o tan min jaɓɓima gure 5 hande ɓe ɓuuri 60 ujunere. Nous dépassons largement les 60 000 réfugiés. So tawi ɓe rewɓe sukaɓe e mawɓe nayeɓe keɓɓitaka mballa ɓe guurat e loro mongo.